sare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to sinco dangde sasela talɓe cenela dimata dara halayɓe rewo e halayɓe worgo ha on waktu yoni ha to beeli cowi e nder galle ahmada gatamare ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal diɗɗal yanamare yinnoɓe moɓodirde gam seppude kikiɗe hande to place mo lobilisa préfet mo dakar wi ko hay loppeta ala hen to leydi mauritanie wasi hanki ko ninke mo hinde martaba tawɗo keblowo e école militaire ɗum koye accident ma en kettoyo e kabruji men oumar alhasan ma en kettoyo e kabruji men alassane oumar mbodj to leydi mauritanie to leydi mali colonel asimi goyita hoorejo leydi ndi hanki yaltini ɓattake gam wiide nogas e ɗiɗi nduro hen lewru ndu gonɗen yuɓɓintake manditare leydi ndi ɗum ko caggal wonande jangoji baɗɗi nder leydi ndi ha jeeyi sababu pittali kewɗi keddi hen to leydi gambi caggal nde wiya teɓ on pellunoɗo polisaɓe ɗiɗo hay goto wasi fittanmo ɗo saaha mo goɗen loskoji ene jokki e mbadi baɗal ngal o waɗi ngal ma en kettoyo hen koddanene abouba to leydi guine Conakry to kaluma yinno seppude hande o ko ɓen magistrature uji leydi ndi ɗon ɗo tekkere luɓata hakkude mabɓe jagoɗɗo ñawoje leydi ndi CNRD wi ko hay loppeɗa ala hen kabruji men mana en ha to Nigéria ma en jaaha to Cameroun ma en jaaha to Cameroun kame Guinée Bissau kabruji men mana en ha to Niger Libye Maroc ha to joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen so en nani ɓeɗo hen daɗe belɗe ko madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama toon to cuuɗi meɗen beeli cowi cuuɗi men beeli cowi ene yuɓɓina ñalɗi ɗiɗi paayodinɗi hen ñalawma goto ko wadde mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama taw kadi ene yaada e ziyara ceerno amadou yal moɓe goyi wadde e kala hitande ɗon ɗo cuuɗi meɗen beeli cowi ñalawma goɗɗo ko uddital juma wuuro ngo ɗi ñalɗi noon koni hen ɗi cifori mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallama baɗete to cuuɗi meɗen beeli cowi wonata hitande hikkande ko 5 lewru octobre on ñalawma kadi ko ñande hen waɗete ziyara ceernajo ñande hen ma almuɓe defta ɗon qur'anil karim kadi ma deftaral nde silke ɗon kame dowuji kala so yeehi noon ha hiiri ko nden wonata jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama almuɓe mbaala hen kame sernaɓe ha weeta so yeehi ha weeti wonata ko 6 lewru octobre ñande hen hawrata koye aljuma ñande hen wonata udditala juma wuuro beeli cowi on ñalawma noon aɓe bismi hen dendagal bandiraɓe beeli cewinaɓe e ko taari ɗumen kala ko wayno sincu dangde sasil talɓe cenela dimata daara ko nonne kadi halayɓe rewo kame worgo kala ene bisma dendagala bandiraɓe julɓe kala aadi men ko toon to beeli cowi ɗiɗo hen no ñalɗi juɓɓuɗi wottomo luuta sa yiɗi nande daaɗe belɗe mantoje annabi o sallllahu alayhi wa sallama sa yiɗi kadi tawtorede ngal ɗo hen uddital juma paayodingal ene yaadi kadi ñalawma ziyara ceernajo almuɓe ne defto deftoral teddunde ar tawtoreɗa ɗon ɗo cuuɗi men beeli cowi yettinɗo hen ɓatake o ko musidɗo moon ahmadou gatamare ba e dendagal beeli cowinaɓe kala ɗum noon jayde weltare tv hay coccorgal kala aadi men ko toon to beeli cowi so jomiraɗo haaji ñande 5 octobre ha fayenma 6 octobre kala
an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceji museje jogiiɗo AVC jogii karƴaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde en ɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e jogiiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitimen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawnde 15 silto hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye dawrugol APR Benno Bokk Yakar Abdoulahi Daouda Diallo yogay jayndeli gartino gam hollirde wona ɗo sa ƴettiti feere gam tawtoyde Ahmad Ba kono kadi natal jirlingal ngal ganduɗa ene dardi e mum wonande kanko Amadou Ba Abdoulahi Daouda Diallo ne wondi kadi Abdoulaye Seydi Sow ngal natal noon hollitama ɗum ɗo hen ko manipulation wonani hunde hesere ko hunde ɓoyde no feewi hewɓe hen noon kolliti ɗin kabruji ko cariɗi no feewi kono ala kala ko heɓa hen humpita no feewi beele kanko gonga o tawtoyi wonande pellital ngal hooreji ndi suuɓi walla ala ko wawi wonde kala so tawi ko laaɓi heɓama hen a humpata a meɗen gartana joni koye kabruji men ɗem ngala pulaar ɓoyata mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam ɗon ɗo Tiwawon woni heɓanade ɗiɗo hen jammaji joguiɗi yuɓɓinede ɗon ɗo Tiwawon ɗo ɗum nan ko caggal wonande Serigne Mansour Sy Djamila e hakkude e jaagoɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu gam heɓanade nden ka e kisal wuuro ngo ha timma kanko on Sirija Mansour Sy Djamil wo holliti yiddemo fandare wonande kay ko wuuro ngo nde ɓeydante nden ka e kisal o serane kala saha hebde ɓatakoji sappanede mayde siftinde mon kankone ko dawriyanke yogaya dawrugol ngol leydi Sénégal caggal nde momta diɗɗal parti Pastef ɗum wanno ko 31 lewru juillet ɗum ko laamu leydi ndi momti ɗum gam teskede ɓe hewde ɓe seppoji kame wonande gueɗe goɗɗe kala jeeyi sababu itta kamɓe naɓe jogui fodde lebbi ɗiɗi haade lebbi ɗiɗi gam wullitoyade kanko Ousmane Sonko noon windi ɓatake wullitade to Cour suprême wonande ko landa makko firta ko o yiiɗa ɗum
kene kadi ko suudu ñawore towndu woni ɗo wulliti ɗon ɗo lebbi ɗiɗi cuwani taw timmude gartaten koye suukara danejo mo kele heɓe mbiya ɗum bekke kutorteɗo nder leydi Sénégal ha tenti noon Dakar oɗo saha yeeyoɓe hewɓe kolliti hen kulhuli mumen mawɗi no fewi ɓe kolliti oɗo hen suukara kene wona lebbi guila tan watti arde e nder leydi ndi Sénégal ala koɓe tini hen so wona caygola ha tenti noon nder bitikaji so nangue wuuli seeɗa tan o sayat o waɗa ɗacce teni kadi ko perte mawɗe wonantaɓe hen ɓena tini famde o suukara wi bari boutique tawiteɗo toon de Sacré-Cœur hewɓe hen kolliti kulhuli mumen mawɗi no fewi kamɓe perte mawɗe ɗe dañata e ɗiɗo hen boutique aji keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jeehaten ko ha toon to région mo Kédougou caggal nde fitinaji mbaɗi toon ha ɗiɗo mbasi toon pittali mumen ɓen ɗiɗo wasɓe toon pittali men kene fota wonde 37 nangganoɓe hen hanki o mbawi ɗaccitede ɗum ko caggal nde waɗi toon jillu muɗum jagoɗo gueɗe nder leydi game jacingol gam yurnitade ɗiɗon fitinaji bannoɗi toon guila tan laytol renɗo ngol hinde TikTok momta e nder weeyo gendi leydi Sénégal so wona joguiɓe woni application ngaji mbawata hebde ngol ɗon laytol jagorɗo télécommunication leydi ndi Moussa Bocar Thiam arti e hollirde wonande tajgol ngol ɗon laytol koko jogori ɓeydede gam teskede ngol laytol ko laytol kewgol laynude kene adda fitinaji e nder leydi ndi Sénégal kene adda caɗele ɓiɓɓe leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon momtede ngol ha yimɓe mbawa dañde jaam e nder leydi ndi Sénégal sifande nandiral hakkude Sénégal to banggue laaɗe diwoje hakkude mum e Royaume-Uni taw gande en sifande e tawtorede Sidi Gueye kame jeefa ɓevana ɗum noon ko 14 ñalawma hanki o gam jokkodiral hakkude laana leydi Sénégal kame weeyoji ɗi Royaume-Uni beele kadi ɓuura wawde ngarɗinde golle muɗum séisme baɗɗo toon to leydi Maroc ha jeeyi sababu kene tolno e ujunnaje 3 fittandu hedde ɗeɗo hen leyɗele ceerno Madani Tall khalifa général mo omarien waɗi jillu muɗum ne yawde sette timmuɗo no fewi toon to ambassade mo leydi Maroc tawite to Dakar ɓe mbawi yewtidde ɗon toɓɓe jaaƴe no fewi nayimo toon ko yettude duwawa wonande hakkude leyɗele ɗiɗe leyɗele cehilagal kame leyɗele islam leydi gotiri gam yettude duwawa wonande oɗo hen Diaye musto baɗɗo toon jeeheten ko toon to Joal legal biyetegal karité toon kadi ko tona musɗo waɗi toon ɗum ko caggal cukalel gorel ngel duuɓi ɗiɗi sanga kaccitari ko nden walla mbiyen sanga 13 ko nden ngel majji jinnaɓe maggel ñande alarba nde gonno ko yiilade ngel ñande hen alarba heccanke o ko ñande hen ngel yiita sanga 18 e nder oto goto beddaɗo e nokku joñiɗo ko toon ngel tawa angel maayi hono ko noon ne yaltini comme jara gofuni ko ɗon ngel ƴetta nawa to hôpital ceerno Mansour Baro to Mbour gam oɗo saaha loskoji waɗe ande ko jeeyi oɗo hen sababu ɗannotoɓe wiyaɓe ko barza walla ko barzakh kene fota wonde 17 laana giwka e nder leydi Sénégal e nder balɗe 10 tan ene jolni kene fota wonde 1,7 e 12 ɓen ɗannotoɓe ɗanle maaje kaɗe ɗe jettima toon to maaje de Espagne oɗo saaɓe tawe e juuɗe tambiɓe nden kay kisal ɗeɗon maaje hen 29 ko rewɓe hen 15 ko minaren ɓe jettaki duuɓi 15 keddana joni koye gendi leydi Sénégal hanki kikiɗo to bowal laaɗe diwoje ngal Blaise Diagne woni AIBD kene tolno e 132 suka Sénégal najo hen ɗiɗo ko rewɓe guitta toon to Amérique gartira e nder leydi mumen taw ko rewnoɓe lawol les fa toon te Nicra goa fanoɓe toon e ngol lawol yettinoɓe to Amérique ɓen puɗɗima artirede ɗum ko kikiɗe hanki o e nder leydi mumen Sénégal wonande mouvement yana mara yinnoɓe seppude kikiɗe hande o waktu 15 ha 19 toon to place de l'Obélisque haɗama haade ɗum ko préfet mo leydi Sénégal ɗum ko préfet mo Dakar wonande mo haɗi ɗum ko préfet mo Dakar wi ko haylo peɗala hen on préfet Mor Talla Tine wi ko ɓe ɓittinat leydi ndi ɓe ɓittina kadi yahoɓe ɗum jeeyi sababu koko haɗa baroɗe football ɓe leydi Sénégal walla mbiyen baroɗe ɗe Sénégal yahoɓe coupe du monde taw kadi ko ɓen faaɗuɓe ɓe nanata kadi ɓe nandirta ɓen noon hanki Amadou Ba hoore jagoɗo leydi ndi jagoɗo coftal ɓalli
tottiɓe araray gendi leydi Sénégal ɗum noon koto sal gadoriɗo waɗede ngam ɓe payi ko toon to Malaisie ko toon ɓe petto toon to Malaisie ko toon ɓe pettoyta coupe du monde taw kadi ganduɗa ko faaɗuɓe ɓen ɓe nandirta faaɗuɓe mumɗuɓe ɓe nandirta ko ɓen jogori nawde ndiɗon ɓen jogori yaade toon ko ɓen jaaha toon ko ɓen tottani koɗon araraya siftinde on on équipe mo leydi Sénégal to banggue faaɗuɓe ɓe kalata tene nandirta ko ɓen goni champion de Afrique to banggue kawguel ko ɓen jeehi mondial on mondial jogoɗo fuɗɗade 17 nduɗo hen lewru ha 7 octobre jeeheten ko toon to Madina Gounass wuro teddungo wonande ñalɗi ɗiɗi mbaɗama toon taw ko ñalɗi lorde leɗɗe e wuuro ngo ma en ketten musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullah. Sar Abdullaahi Saar mi salminima mi salmini denagal bandiraɓe hettoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andude ma habruji ɗum ɗo e nder wuro teddungo Madina Gounass dawal putgo leɗɗe yiɓɓenam ɗo e Madina Gounass fodde balɗe ɗiɗi e gardugol Ibrahima Ba gimmudi toon to Ziguinchor ɓe kolliri ɓe gaddi fodde temedde 4 laggal ɓe gaddiri noon pudde ko ɗon to gowal idigal Madina Gounass e tawdire joga yimɓe commune mairie commune Madina Gounass Sar Abdullaahi Saar ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi ɗen leɗɗe temene leggal ngal ina hen limon e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa jaaduɗe e jama ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi ngol lawol immade Madina Gounass hay tuytaka foof mawtude hen leɗɗe ɓe koddiri kadi ɓe ɓennata so wona kala leggal ngal o tuti ɓe mbawa wadde hen hawlu woni ko renata leggal ngal ko ha wawa rewde lawol taw ngal yawata tilfade nden kadi ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi ɗon ɗo mairie Madina Gounass kamɓene kadi ɓe gatti hen ballal timmugal e dusdeɓe ñalawmaji ɗi e dusdeɓe e ngon lorgo leɗɗe ɓe koddiri kadi kamɓe e Ziguinchor naɓe eɓe gaddiri machine ngaji gasoji taw kam soɓe kala ɓe gari ɗum asede wona pique wona pelle ko machine asata ɗum ha yettoɗo foti yettade ɗo e on sa waɗe pelle leydi yaltine leggal ngal wawa awede hen ɓe koddiri so Allah lamɗo jaaɓi kala nde ɓe gari ɗo soɓe jettima ceerno donoɓe kono kadi en holla weltare no fewi holde kadi leggal wona sara e gurdam innama aade kala neɗɗo yo wat feere tuta laggal sa tuwa laggal kam so laggal tutama sara dawal galle ma walla sara nokkuma kala ñalawma kala beeteɓe kala kisiɗo eftoɗa toppuɗa ɗum mbawa wadde hen e ndiyam mbawa toppitade ngal ha laggal ngal wuura an e gawɗo mbawa feccude ɗi baraji e nder moƴƴetede e lorgo leɗɗe Sar Abdoulaye Saar mi salminima jurnimama no fewi eɗen ciftora ha joni musidɗo men Amadou Issaqa Keɓe e gorko mo mbatto joni ɗon ɗon Ziguinchor en rekkon kabruji Ziguinchor baɗɗi fayida sanne yo Allah yinomo yafomo hardema aljanna kanko e denndangal mayɓe julɓe kala kol kala kadi musidɗo men ceerno Khalid Abdoulaye Sy gurdam juɗɗam e makko machallah e ngal dawal paydigal ngal joguiɗen gam hoppide julɓe ɗin tarihaji annabaɓe e oɗo saaha ko taari annabi Yusuf taari belɗo mo ganduɗa kala kettiɗo ene janggi to heerum Sar Abdoulaye Saar ko musidɗo wona Amadou Samba Lo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓe fuɗi andudinema ɗo e Madina Gounass. Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi yewtere buuɗalirmede tariha annabi Yusufa gonaɗo no mbiɗa ni ko noon tigui ha tenti noon ɗon ɗo ciftoɗa musidɗo men jayde Weltare TV Amadou Issaqa Keɓe to lobbudu Ziguinchor tawiteɗo hande to Guénale Mbotto ko toon tawoytemmo kettoɗen ko wanno e yewtere makko no fotiri kala Amadou Issaqa Keɓe. Souhaibou Roumi ndew are nelaɗo Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam eɗen gandi hoɗo jejjiten kanko Souhaibou Roumi o wuuri duuɓi 3 duuɓi 50 Allah hokkimo on martaba ndeno ari o jinata o fenata o ñohata o firtata aadi o haalata ko toɗɗakimo kono noon wona julɗo nelaɗo wi est ce que Souhaibou Roumi yimɓe fof ɗe jeeɓa Souhaibou Roumi e golle muɗum no wayi nelaɗo wi ɗum ala ko nafatama hay hunde de ɗon ɗo gonɗo ɗoftaki Allah ɗon ɗo rewani Allah hay hunde nafatamo wo maaluhu fil akhira min nasibin gueɗal Allah namo l'aakhira janggo so wona perde ɗum waɗi aɗa yeɗɗo henno neɗɗo taw ko keefere ina adda balle ina walla julɓe noma hen jumaji e jamaji ina jaa hen Makka ina ñaama hen ne jara hen julɓe ɓe jakoro ɓeɗo ko mbaɗata ko ɗum ne nafaɓe janggo Allah wi hay hunde nafataɓe ɗon ɗoɓe juulani hay hunde nafata jomum ɗum noon en gandi ndeke julde ina foori to Allah e yamirore ɗum fewde e gonɗiɓe Allah ndeke so tawi neɗɗo o juulata
ina wayno kala ko wawi wadde e moƴƴere ala naamo nafoore janggo lahara ko eske kaari ɗo tan ta rema kaari de ko moƴƴo kaari de nangam nangam ɗum ɗon fof nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi ala ko nafata neɗɗo o wi so neɗɗo o maayi ceedo ɗemo tan seeda ko gooto kono wonano ceedorɗen ni ñallen bamuule oɗo de ko ballannoɗo o de ko jahannoɗo moƴƴere o nangam nangam nelaɗo wi wona ɗum de sohla nelaɗo wi malikaji ɗi ngari padde tan ko seeda gooto son ceedimo ɓe jaha son ceedaki ɓe jaha wona discours aji ɗi mbaɗa toon ɗi nafata ɗon mayɗo o wona ɗum nafata malikaji ɗi ceedonomo ɓe mbi nela holon seede o ceedo ɗemo ko julɗo ceedo ɗemo ko jahannoɗo jama ɓe mbi ha o ceedo ɗemo ko julɗo ceedo ɗemo ko jahannoɗo jama so maayi o holi o ko julɗo hol goɗɗum omo yahanno jama hol jama hol yimɓe sincu holto gonɗon emini oɗon gandi omo yahanno jama aha emin gandi o maayi ko leegal mbotto on to mbottanaɓe goni emini omo yahanno jama aha wassalam gasi juule ay ko ni nelaɗo wi yo neɗɗo seedane wona wonde ɗon tan yimɓe ñalla ɗon tan goto fof mboɗo ñaagui konngol malikaji garnoɗi seeda ɗi jeehi ɓooyi ko ñalluɗen ɗon seedade ko ala fof ko nafata saabu kanko e hoore makko leliɗo ɗon omo sohli yaade so aljanna o feewi omo sohli yaade so joygol no feewi malikaji no cohli nawdam wonno ko Ahmadou Isaga Kebe wasiya makko mo wasino rendo ngo on Ahmadou Isaga Kebe mo jayimo sawtol mum lombatono e jayde weltare TV kala takkusana oɗo saha mo gonen taweteɗo hande ton to Guinale a mo mbotto hande jayde weltare TV e nelde duwaw dendagal ɓesgumo kala de jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e makko kankoye dendagal mayɓe julɓe kala jeheten ko toon to leydi Gambie caggal oɗo henno sagara nde o tawi polisaɓe ɗiɗo enen daari o sokkima ɓe kuure hay goto wasi fittanum goɗɗo gañi no fewi martan men hen loskoji luggi gonɗi hen musidɗo men koddanene Abouba Capital Gambie FM de jeenayi e goho kono kanko eyyi ko noon tigui caggal jagguedemo woni Ousseynou Bodiang jeyaɗo to Brufut to wiyete Bodiang Kounda ardiɓe polisaɓe ɗo e nder leydi men Gambie mbaɗi ko wiyete confam woni gonɗini wonde o jaggama oɗo waktu noon eɓe mbaɗa losko mawgo gam tan haaɓe ƴeewa holko woni caggal makko walla hol wonɓe caggal makko ko wona ɗum go kanko Ousseynou Bodiang ɓe mbi o jibina ko Brufut hitande 1990 e goho kono kanko ko ɗanninoɗo ene artira kono kadi ko neɗɗo deƴƴunoɗo kono kadi ko neɗɗo kuytornoɗo gueɗe ko wayno drogue kadi omo yeyanno ɗum kono de ɓe kolliri tan ko neɗɗo deƴƴuɗo nde ɓe pini subaka noon ɓe nani wiya ko kanko waɗi ɗeɗo gueɗe woni hunde tan hawdeɓe no fewi kamɓe hoddiɓe makko ene wayno tan de kode banggue dawrugol ngol dilli UDP United Democratic Party ɓe kolliri e gardugol mabɓe Ousseynou Dabo holliri ɗum ɗo ko mette sunare e ko ganduɗa kadi omo hollira ɗum no fewi kanko e landa makko fo Hendri Gomis kanum ne ko gardiɗo landa GPDP kanum no holliri ɗum ɗo ko mette sunare mawde leydi ndi ne hollira mette mum kadi ene duwono laamu ngu Moussa Yali Bathily kanum ne ko baɗo dawrugol ɗo e nder leydi men Gambie kanum no holliri sunare mum feenu ɗum e duwonade laamu leydi Gambie ɓesnuɓe ɗo sankiɓe honorable Djiby Mballo to Fuladu West kanko holliri ɗum ɗo de foti ko artirede ko wiyete ko pen woni sa wari tan mbareɗa ɓe mbasa ƴewde hay goto nde tawno ɗum ɗo wonti teyre hankkatini balɗi tati fof wooda baraɗo o wi balɗe caggal tan won sarɗiyankoɓe haalanoɓe wi tan ma kaɓa e police aɓe no mbaɗirta e ɓesnuji ɗi ni soto woni noon hono ɗum ɗon waɗi balɗe joyi mum tan woodi baraɗo ɓen foof ene wayno juuɗe muɗuɓe nette e nani hen walla ene moddi walla ene waɗi gueɗe baɗe noon o wi ɗum ɗo noon foti tan ko ƴeewede e président Adama Barrow kadi wasa yedde ha ɓurta artira yoga e luwaɗe ɗi ya jamme huytortono woni tan sa neɗɗo wari ware ɗon e ɗon wasa ƴeewede haydara nde tawno ko ɗum tan woni ko tabinta nden kay kisal ɗo e nder leydi ndi kono kam police aɓe gonɗini tan wonde kanko o jaggama Ousseynou Bodiang o mona oɗo waktu e juuɗe police aɓe omo wallaɓe e namde e jabowol woni lamde lugguiɗɗe no hannirta ni henete koddinen Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda coordonné Abouba Serekunda waɗɗani Guinée Bissau Oumar Sissoko Mbal subaka hande o haalande makko e jayde France 24 hakkude makkoye ɓen jaydiyankoɓe France 24 ɓe garti ko fate banggue hakkude CEDEAO kame Niger hol yiyande makko ko fate banggue haɗo ɗo gonɗen ala kala ko ɓoosi guila tan no gase jeegoma lewru juillet ha yettiɗo hen ala taw ko gasi haydara on kuddata bala to Niger o holliti ɓe goni koye kaldigal so tawi kay ala ko gasi haydara
waɗa saaɓe keeɓi kamɓe CEDEAO yanoyde e Niger holliti noon caggal nde o namda betum huli kankoni kuddata leydi makko o holliti jeyani sababu darde makko yo Niger ko fate banggue wonande laamu ngu yo arta juuɗe civil gam huldemo kuddata o holliti ala kala ko huuli en yiddemo tan ko Afrique nde rewata lawol o namdama ko fate Mali o holliti CEDEAO fotano accidde Mali oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue yowre nde fonno ko accede beele leyɗele goɗɗe ɗe ene mbawa kañumen yowede e jowanɗe goɗɗe taw wona ɓene jowe ɓe ene jawte sen giwi to Guinée Bissau jeeyeten ko toon to leydi Mauritanie taw yin toon musidɓe men Alhassane Oumar Mbodja kabruji men leydi Mauritanie jaam hiire maɗa jam hiire toon Sar Abdullaahi Saar kabruji men tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie hande ko mawnde 15 lewru silto ujunaji ɗiɗi e nogas e tati ko adi fof hono ɓesgu leydi Mauritanie wonde kono sunare e dutugol e joomum général de brigade da Mohamed Ould Aqeb ko commandant de l'académie militaire inter arme mo Attar woni amiya o noon ruttiɓe e joomum nasade 14 lewru taw ko surtout ujunaji ɗi e nogas tati e accident e lawol toon to Yagreb tan ko lawol taw ko e diwan Inchiri lawol hono Attar amadou ɗo noon e militaire goto noon dañi hen gañande kañumen musde on nawama toon to hôpital hono militaire ɗum noon enen nelta duwaw e ɓesgu leydi kono Mauritanie haadi e ɓesgu makko nde Allah yurmotomo yaforomo harnomo aljanna on gañi ɗon nde Allah rokkat ɗum cellal hoore mum ha arta e ligguey mum e ɓesgu mum jonde jaggorde wawde wadde e kala yontere foof wawi wadde ñande nasade 14 lewru taw ko surtout ujunaji ɗe nogas e tati e ɗowngu hoorejo leydi ndi ɓe mbawi noon eɓɓude ko gueɗe kewɗe no feewi e nomde e wona ɗen ɓen yimɓe e caggal ka e teskademo nde o yilluno e ɗi nokkuji mahirnoɗi ñande hoore biir jeena e lewru surtout ujunaji ɗe nogas e tati taw ko centre de données numérique wondude échangeur Mouhayyou Sakine wondude e duɗal jaaɓi haatirde matagal ngal o holli ɗon golɗe ene tardi no feewi nde ɓe mbaɗata kay darde mabɓe no feewi caggal ɗum mobare 11 lewru surtout ujunaji ɗe nogas e tati kanko hoorejo leydi ndi o yillima e cafrodɗe mawɗe gonɗe ɗo e lamorgo ngo to hôpital cardiologie woni hôpital hono ɓerde hani e hôpital moɓe noddirta taw ko hôpital Dia hôpital taw ko ɗaɗi o holli hen mettere makko no feewi e ɓen ɓe garta e liggueji mumen e nokkuji ɗin toon woni no feewi caggal ɗum ko ñande nasade woni jeeɗiɗi lewru kono silto kanko jagrogal cellal o kañ kone o waɗi jillu makko bettere e ɗin nokkuji taw ko cafrode hôpital uji hono mawɗi ɗo e nder Nouakchott woni hôpital mawɗo o hôpital suka e yummum woni mère enfant hôpital Cheikh Zayed wonde hôpital de l'amitié o kankone o ŋakke kewɗe ene heewi hen no feewi addini noon nguɗo taw ko batu jagorde gueɗe kewɗe noon mbawi wadde hede waylo ɓe mbawi kono jabde wona ɗen gueɗe haɗino e projet ji ɗiɗo won décret ji ko ni ɗi cifri hono décret taw ko projet de décret wawi kadi rokkude taw kadi ko terrain toon to Inchiri hono société nodduteɗo hono Onyx e wawde addude koppereji mum waɗa toon kadi taw kadi ko projet ji mum taw kadi terrain o ko wona dokkal ala koko taw kadi ko ni tan ɓe mbawa kadi liggade hen projet de décret wawi kadi kono nomde taw ko gardiɗo hani e tarde conseil d' administration taw ko école normal des gesteurs won école taw ko jangguinoɓe taw ko heɓla toon to diwan hodde ella gardi eni mum projet de décret wawi wonde hono nomde kanko gardiɗo e perde conseil administration taw ko hôpital mère et enfant woni suka e yumma projet décret portant taw kadi ko ɓen taw kadi ko nomde président mum hani e tarde mum conseil d' administration taw ko hôpital fanniyankoɓe woni spécialité projet taw ko décret portant taw kadi ko ɓen wawde nomde gardiɗo hani e tarde administration taw ko hôpital national mo cardiologie woni hôpital hono ɓerde projet décret wawi kadi kono nomde président hani tarde administration mum taw ko laboratoire national
des travaux publics woni LNTP wawi kadi kono namde hon taw ko projet décret président hayni e terɗe mum conseil mum d'administration taw ko office national de la météorologie woni hono ɓeto o weeyo jagorgal noon ko fatti e caggal leydi haɗene murtanaɓe wonɓe caggal leydi wawi kañumne bayyinde taw kadi ko fatti noon e gueɗe taw kadi ko caggal leydi jagorgal nder e jaccirgol woni ministre de l'intérieur wawi wonde bayyinde kañumne ko yowiti e gueɗe nder leydi Mauritanie jagorgal kodki hay e mahanteri e jaccingol kañumne wawi hollude projet ji kadi ko fatti e nder sabɗeji ndenderi hani ko fatti kadi e ɗin entreprise ngaji hani e ɗen taw kadi ko mahatno e ɗin kadi liggeyaji wawi kadi ono taw kadi ko nomede jagorgal to faggudu hani e ƴillugol hol duumigol to jagorgo to cabinet jagorto ɓen toppiriɗo ko fatti mission ngaji wawi kadi kono nomede ko Ahmed Wulbou administrateur taw ko de référence financière établissement taw ko public woni agence taw ko promotion ko fatti e ɓen addoɓe kalitaji mum coopéraji mumen ɗo directeur général adjoint ko Mohamed Habibullah Wul Mohamed Ahmed o wonno ko toppitiɗo ko fatti émission ngaji ko adi ɗum e nder ɗon jagorgal ko fatti kono cellal wawi kono nomde toon to hôpital national to directeur général dañama taw ko kesso pul biyeteɗo Abdullaahi Wul Veddi o kanko dey o lomti ko oɗo biyeteɗo ha mallah Wul Cheikh itta e golle mum ko yowiti noon e gardiɗo taw kadi ko Tajour Hamoud Wul Mohamed fuɗɗima ñalawma nasade 14 lewru suudu ujunaje ɗiɗi nogas e tati dokkilgol taw ko tuuse kalis fewde e ujunnaje taw ko tati galle ɗo e lamorgo ngo o fuɗɗiri noon ko Nouakchott banggue rewo ñawoɓe taw kadi ko toon to banggue rewo Nouakchott nuldi yimɓe 11 yoɓinoɓe fitandu suufi Wul Seyine kanko de ko activiste o wonno o warano ko gila e jeenayyi lewru tako février ujunaje ɗiɗi nogas e tati ubba 14 lewru février ujunaje ɗiɗi e nogas e tati ɓen noon tuumaɓe ko kanko ɓen mbaɗi ɗon neldama toon to wiyete tribunal correctionnel leydi Mauritanie kañumne dañi jeeñaɗi taw ko ɗiɗi ko yowiti e patrimoine culturel Saar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗon wonno kabaruji men tektuɗo e nder leydi kono Mauritanie wonno koye dande Alassane Oumar Mbocco gorko mon Saara Ndogu ngam weltare ɗiɗɓe fulɓe andu dinema fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV yo jaam jogomi jogomon Alhassana Oumar Mbodjo golle man jooɗi peewi koten dumale men jeeyeten ko ton to Mbagne Yahya Ndiaye weladande nalanke ngana kami nalankoɓe mbaynaɓe kala jogori tambaɗe yo hen ñalɗi pinal ton to Mbagne ɗum waɗata ko ñande 17 19 kono ñande 17 woni alen nde ma huccodire bandiraɓe mbaynaɓe ko taari ɗum kala ko jammo jenggi ko kala ene ɓeydo welde wonande Yahya Ndiaye jaydenke jayde weltare a TV takkusana jondoto Mbagna ko yoni ha to Nioro jembu ko kono kadi ko yoni ha to Madina Allah heri e nder galle Ceerno Nourou Talla bamum Ceerno Bokara a Talla to leydi Mali padena wonande batu jagorɗo hanki o hoorejo leydi ndi hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta arti hanki hollirde oɗo saaha o yewi no gase 2 septembre wonno ko mawninde manditare leydi Mali kala hitande wawde waɗede kono hitande hikka nde o holliti ɗum wattake watte tan koye mbadi majgol kakindingol ɓen koninkoɓe arme gendi leydi ndi jeeyi sababu noon ko teskede ɗiɗo hen dumunnaji kala jangoji limtindi to hakkude leydi to ha waɗi pittali kewɗi heddi hen gam hormade ɗin pittali ala kala ko mawninte e nder leydi ndi o saaha mo gonɗen ɗin pittali noon ko caggal bato jananoɗo toon to Tombouctou on bato ne wonno e mum temedde yimɓe ha ganduɗa kene foto wonde
e wonande yoga jayndiri lokkono kolliri temedere neddo wasen fittandu mum kono ko laamu ngu sakti ko capanɗe jeegomo e nayo mbasen pittali men kene wona capanɗe jeegomo gañiɓe hen taweteɓe to hôpital mo gawo kene wona temen nayo jeeɗiɗo taw kadi ko ɓen fabaɓe hen taweteɓe to gourma raharo sina oɗo saaha noon ɓe erima laamu ngu nde wawata fabadeɓe yiddeɓe kay ko iwde toon ɓe koota e nokkuji mabɓe ɓe jiiya jinnaɓe mabɓe e bandiraɓe mabɓe ɓe kaaɓi ɓe tampiɗo ɓe goni ɗo ñawore ben jara adama ben jara gandi mawdi jeenoɗo e yuɓɓinannoɓe seppoji wonande France e yaltu leydi mum caggal nde suuti konguɗi haali ko fate banggue transition leydi ndi ɓoygol muɗuma tribunal cybercriminel haaloɓe konguɗi ɗi toɗɗaki ɗumen ñaawimo hanki duuɓi ɗiɗi e kaso hen hitande wotere ko ferme o yiyata a nangue ko ferme o yiyata nangue kankon ben jara yaadima ko ɓenon kolliti hen metti mumen mawɗe no feewi to Guinée Conakry kaluma tonne kadi wonande autorité ji leydi kadi seppo ɓen noon ko CNRD laamu ngu haɗi gon seppo ngo yinno wadde ɗum magistrature ji leydi ndi ɓen tambiɓe ñawoje leydi ndi ɗum ko caggal nde tekkere luuɓi hakkude mabɓe jaagoɗo ñawoje leydi ndi ɗum ko caggal nde ñawowo leydi ndi yooɓi goto e mabɓe taw ko toon to laaɓe nden yowranoɓe kolliti ko mette mawɗe kamɓe soɓe daraki goto e mabɓe kala ne wawi yowrede ŋañalde to wala kala ko firti en haydara to Niger paɗen to Niger lundiyanke biyeteɗo Hamma Amadou gartuɗo to ñame guila sappo e ɗiɗi ndu lewru badanoɗo exil toon to Paris lamorgo leydi France accitama e wellitare mum taw kadi accitima ko autorité ji leydi ndi o saaha mo gonɗen mo ganduɗa tampina no fewi e la Mohamed Issoufou ha yetti kadi la Mohamed Bazoum hande o nanggaɗo baɗaɗo coup d'état itta ɗon to Niger keddotoɗen la gente ha hande ɗe la gente ɓen laamiɓe o saaha mo gonɗen ɓe tetti kene tolno e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi passeport diplomatique taw koye joomen martaba towɗo no fewi gam oɗo saaha haɓadeɓe gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji wi jagorɗo affaire étrangère mo leydi mabɓe CEDEAO joɗima taw kadi nden jonde wona lamɓe CEDEAO wonani chef d' état major aji ɗe CEDEAO ko catal yurnittoɓe ko fate banggue golle lawol yagara hakkude Abidjan kame Lagos mo Nigéria nden jonde noon ɗowi ɗum ko biyeteɗo HK Malik jonde balɗe tati ñande sappo e tati sappo e nayyi sappo e joyyi hande ko nden gasata ɗum noon ko yurnitade corridor ngol lawol ngarɗugol ngol yagara ne waɗa hen lawol laana jordi Abidjan Accra Cotonou Lomé Lagos beele kadi ɓuuri wawde newnude yagara to banggue faggudu Afrique de l'Ouest kene fotto wonde ujunere no gase jeetati kilométre woni ko jogori sekede fewne wona lawol ngarɗugol beele kadi leyɗele ɗe ɓuura wawde jokkodirde to Nigéria ko leydi ɓurdi hewde pétrole wawde ƴeŋŋinde ɗum dañi hanki caɗele to banggue pan mawɗo no fewi feccere leydi ndi hanki wuuri ko ala coura ha etanima Abidjan lamorgo leydi ndi saabi ɗum noon ko potoje mabɓe mawɗe gonoje nder ladde ɗe ko ɗen pukki jani to Cameroun ko jaydiyanke nottortoɗo inde Bertrade Ayisi kam nanga wedda e kaso jeeyi sababu ko nde o loksi nde waɗi loskoji makko ko fate banggue ɓen waɗoɓe trafic ƴiye mayɓe e nder diwan Adamawa ko nden gouverneur état o weddimo to kaso gam haaldemo gueɗe ɗe o yenanaka tene kadi gueɗe hen kewɗe ɗe gona gueɗe goɗɗe jeheten ko toon to Libi limore mayɓe mum koko ɓeydi no fewi kala ñalawma garɗo ha tenti noon wuuro takkingo ma jekkaɗe ɗo peƴƴirde nde ardi nden peƴƴirde wiyetede Daniel ne ari ne arde keneli cattuɗen fewi derna ko noon wuuro ngo wiyete gon wuuro kay ngo fukki tan hango memi leydi kene tolno oɗo saaha mo gonɗen kene wona oɗo saaha finoɓe toon kolliti kene wona ujunnaji nogas fittandu ko heddi e ɗeɗo hen diƴƴi haɗo ɗo gonɗen ala kala ko anda hen ɗum noon ko hakkude sappo tan e sappo e goho ko majji ko andaka ko ubba koni heewi no fewi kono ha hande ɓalli mayɓe nanay banggueji kala loni holliti ala kala feere wawnode waɗede ha ɗum ɗo henna wasa mayde wonde ɗo wen peƴƴere node ardini to Maroc jiilaw ne jokki ha joni caɗele ɗo noon ko yaade nokkuji towɗi oto wawa yaade toon moto wawa yaade so wona hélicoptère teni kadi ha ɗo henna ko caɗele mawɗe no fewi ko wona ɗum ko Maroc jaɓani hande o équipe Israël naɓe nde garata walludeɓe
yiilade ko iri e nder leydi kola ɗum konon galle hoyalo Mouhamed Sisa hanki waɗi ɓeto golle kene fotto wonde temedere ujunere galle ko derguiti oɗo saaha miijoji ƴetteteɗi holno mahatirte beele wonɓe toon ɓe mbawa dañde koɗorɗi men ko ɓuri yawde e yaccade ɗon ɗo ujunnaje tato neɗɗo mbasi hen pittali mumena joolam jaɓeri paɗen koto États-Unis de Amérique ɓi Joe Biden gadduɗo haala kam woni nanggaɗo hanki to banggue fédéral nanguimo fédéral ɗum noon ɓe garti koye ñalɗi walla ɓe garti koye hitande 2018 nde o joguino armée mo alda yamirore taw kadi o jogui ko fo yamirore Brésil tribunal udditi dossier ji joni 7 janvier ɓen seppunoɓe seppoji gulɗi jaw caggal nde hollira ko Lula gagni Gaga jeeri yadiɓe jeeri noon hanki ɓen ɓen seppunoɓe hen jetto mabɓe ñawama duuɓi 7 kaso walla mbiyen duuɓi 17 e nder kaso duuɓi 17 nder kaso guerre mo Yemen rebel Houthi nanay lawol fati toon to Arabie Saoudite jonde to yaada sifti noon rebel Houthi gembiɓe ko Iran so tawi noon ko gouvernement mo wonande Yemen gembi ɗum to Sana gembi ɗum ko Arabie Saoudite yaade moma oɗo sa noon ɓayde nandiral heɓama hakkude Arabie Saoudite e Iran kamɓene mbatton jonde ngam kaldigal e nandiral ɗum ɓe jotto ko toon to Riyada to Italie nokku biyeteɗo Lampedusa ɓe kolliti kene tolno e nder balɗiɗi tan ujunnaje jeeɗiɗo ɓen migrant en jettima toon ngam oɗo sa teskede laaɗe kay jettima toon ko hewɓe e mabɓe leydi France jagorɗo France holliti ɓe dartini kala ko jagorɗo France de Europe affaires étrangères o holliti wonande ɓe naalankoɓe ɓe leydi Mali ɓe leydi Niger ɓe Burkina Faso jowama kala ko fati banggue gueɗe naalankagal culturel e nder leydi France kono kadi jagorɗo pinal e ñeñal mo leydi France holliti jaydiyen walla mbiyen holliti kala ko fati banggue naalanke ardiɓe pine potani yowede ɗum ko caggal nde paari holliti ngal taƴodiral foti tan ko yowede musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande hen tikiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggo so ala ko faali mon kettoyo musidɗo moon Ali Abouba